Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moneroɓe indu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaki e lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗo mboro sawo hullude en caggal kono jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye bonum gorko Amadou Moussa an addande won ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi bisimilla Mamadou Moussa mbanimba debbo pullo debbo mo dara halayɓe mi salmitimama mi salminima e subaka alkamisa moƴƴo malaɗo o kadi en mbi allahumma amin e duuji ma wonnoon ina sohla no feewi oɗon boros rumto en kono kadi jaam duumo e leyɗele ɗe jaam duumo e Sénégal en mbi allahumma amin sikkala Aissata ko salminde bandiraɓe men ɓe ganduɗa inana kuccita e meɗen e kala subaka ɗo ɓe goni e nder jokle duni baba adama nde kala e kuuɓal en jettimaɓe en calminimaɓe tawi ko calminali tedduɗi mbiɗen ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne jeeya ko ɓuuri tengtude no wayno ko ngo miijo jogago woni dirtinde ko yetti koye sumgoji ɗi ganduɗa ko local woni ardotoɓe guure kono kadi e diwonuji ɗin konguɗi jaaƴi ne tawe e jogo e jayndeji kewɗi kono kadi toɓɓe goɗɗe ina tawte e nder jayndeji leydi meɗen Sénégal jaynde quotidien ɗum udditiri ko noon tigui ndewi ko élection ngaji local et départemental ne wayno nde ɓe mbi tan ko kadi nana dirtine ɗum ɗon noon ko ɗin konguɗi ɓe binde e gardidi bindol on tuma noon ɗum haala hanki ko toon to conseil des ministres on tuma noon ɓe kolliti wonde ko ɓen ɗon de o saaha hande ɓeyti mandat ɓe ganduɗa kay ko ɓen subaɓe ardade guure mumen ɗin konguɗi jaaji ne tawe e hello jeenayyi e nden jayde quotidien le quotidien jayde las nden ɗon ne wi ko juɓɓingol sumgoji local oɗo saaha hande de ko majorité o yiddi muɗum tan koyo ɗin ɗon sumgoji dirtini mbaɗoya e lewru février hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho e on tuma noon nguɗo gomo witengu FRN ɓe kolliti wonde wasa yaadude ko yiwti dirtingol ɗin ɗon sumgoji ha kay hitande ganduɗa nde ko 2022 yidde mabɓe tan ko yo ɗiɗo sumgoji mbaɗe e mayirɗe nde hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ɗin ko nguɗi jaaji ne tawe hello jeeɗiɗi e nde jayde las quotidien jayde enquête koloski nden ɗon ne Aissata arti koko yewti on ɗon fannu ndewi ko dirtingol ɗin sumgoji local ɓe kolliti wonde de koɓe ganduɗa kañumen goni e joɗinoɓe ene jewtiti ɓe moni kala tan ina foɗira banggue muɗum ko ɗum jeeyi sababu noon jayde wi ina wayno nden yewtere de wonno hanki ko yewtere mumɓe e nder on ɗon commission mo ganduɗa ko politique du dialogue national gonɗo yaade nder leydi men o saaha e on tuma noon Cheikh Sarr kañum jeeya koye majorité o woni tan laamu ngu holliti wonde alay saago de gam sumgoji ɗi juɓɓine alay saago yimɓe jooɗo ko tolni e balɗe lebbi sappo e goho gam keɓono ko yetti e on ɗon local caggal muɗum biteɗo Moundiaye Cissé on ɗon koye pelle ɗe gona laamuyankoje jeeya holliti wonde dirtingol ɗi sumgoji haytani fande woni 2022 ɗum ɗon ina wayno wona hunde e fonde jaɓede e Déthié Faye kañum de kono naligné holliti wonde ɓe jaadani hay saaha goto dirtingol lawol gongol ɗi sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko sumgoji local ɗin konguɗimaɓe jaajine tawe e hello tati e nde jayde enquête vox populi nden ɗon jayde ari e fannu goɗɗo nder konngol ko biteɗo hono Amadou Gueye mo ganduɗa ko membre e nguɗo gomo witengu M2D e kay e mouvement biteɗo ñolanko holliti wonde de o saaha hande amnota ko laɓɓinde mo ganduɗa ko Khalifa Sall kono kadi e Karim Wade ko wiyete ko hono loi d'amnistie wiide makko noon ne wayno on loi meɗata wotere toon to assemblée nationale ene wayno tan ɓen ɗon alay saago ɓe jebbilo walla kay ñawar mabɓe nde watte ɓe laɓɓine ha laaɓa ceer kono so tawi wonde ɓe paadi koko wiyete loi amnistie ne wayno ɓe cuwa taw ardade leydi Sénégal ko yiyande makko wonno e haalde ina tawe e hello tati e nde jayde vox populi goɗɗum ko tawete hen ko konguɗi biteɗo Yankouba Diatara mo ganduɗa kay kanko ko responsable lande Revue kono kadi ko jagoɗo tambiɗo faggudu numérique et télécommunication o holliti wonde oɗo saaha kamɓe de ɓe ɓeɓi pellital kanko e mawɗo makko hono Idrissa Seck ko dusde mo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi hono Macky Sall haytane fande haytane mbiyen 2035 woni hitande ujunaje ɗiɗi e capan tati e joyyi ko woni makko kanko ne tawe e nder hello tati e nde jayde witende vox populi jayde an le soleil nden ɗon jayde ne wayno arti ko yewti koye golle ko mbiyata ko hono ñeñagu walla mbiyen ñeñal hono artisanat ɓe kolliti wonde ko mawɗo leydi Macky Sall yiddi muɗum de ene wayno ko projet keriɗo woni projet spécial gam sukaɓe yaruɓe on ɗon banggue e on tuma noon ɓe garti ha joni ko yewti e on ɗon fannu tawi koye hello yañgu ene tawe e hello tati e nde jayde witende le soleil l'observateur ko addi nden ɗon jayde ari koye battane ko wiyete conséquence wondude manifestation ngaji ɗi ganduɗa mbaɗino ɗo e leydi
leydi men Sénégal e dumunnaji jewtude tawi yowitno koye alhaali Ousmane Sonko e Adji Sarr ɓe kolliti wonde de no wayno yimɓe ganduɗa ɓe kay ko loriɓe hen to banggue ɗen battane enen joni saabu ko ɓuuri ujunnaji ɗiɗi tawi ko gollotnoɗo eko yewti toon to gollolgal biyetegal Total ɓen ɗon kala jowama e oɗo saaha kono ɗum koɓe gatti e basal keɓagal walla ni e jeegal e oɗo saaha ɓe kolliti wonde de ina qime e milliard uji limtinɗi eko yewti e fanno kono kadi golloɓe hewɓe tawi ko gollannoɓe toon witeɓe ha joni hono contractuel en wonɓe toon to Auchan kañumen kala guittama eko yewti e golle mumen ɗin konngudi jajine tawe e hello tati e nde jandi witende l'observateur jande libération nden ɗon ari koko yewti eko haaletno ɗeɗo balɗe toon to leydi Maroc kono de prolongation artirama ɗo e leydi men Sénégal ko alhaali Fatou Kiné Ndiaye tawi noon ko baɗanoɗo piégé ha kay hokka drogue gam yowa trafic ɗum ɗon ko toon to Maroc wonno ɓe kolliti wonde noon omo ganduɗa ko tumade e fanno woni musde biteɗo ha joni hono Mansouha Mbeng ene wayno de hokkinomo ko tolni e 1temedde 4 gramme ko yewti e kono huɗo ɗaynowo o waɗi e sac wonde yo neldu kanko onon debbo gandiraɗo ko yewti ko e GP ɓe kolliti wonde de ina wayno gueɗe ɗe hande ɓeydima jiiɓade no fewi caggal nde fawa jungo kanko on ɗon gorko toon to leydi Maroc o saaha mono tigui e juuɗe gam etade artirede mo ɗo e leydi men Sénégal kono kadi o wawa ñawede ko yewti on ɗon fannuɗin konngudi jajine tawe e hello tati e nde jayde libération jayde stade coftal ɓalli uddetodama nden ɗon ne waɗi ko natal barode teddugal leydi Sénégal ɗum ko deuxiéme galop d' entraînement woni entraînement maɓe ɗimmo toon to Brazzaville e on ɗon complexe Kintele woni stade taweteɗo e banlieue mbo Brazzaville on tuma ɓe mbi tan ko hesɓe ganduɗa ɓe kay ina nodda e ɗeɗo balɗe woni mo ganduɗa ko Diallo Balo Touré Sima Naplis Ndaw wondude e Sara ɓe kolliti wonde de ko ɓeɗo hesɓe noddaɓe beele wona kañumen goni ha joni jeu mo ganduɗa kay ko baroteɗogal leydi men Sénégal mbawa kay yarude yesso no hannirta ni Abdou Diallo suuti en konngudi holliti wonde ina wayno andama de ko neɗɗo tiɗɗo no fewi to banggue technique kono kadi ko polyvalente ene no ɓe mbiri kono kadi Fodé Ballo Touré kañum ne ɓe mbi kay ha joni addira ko gam réglude probléme to banggue latéral gauche wonande leydi men Sénégal Mamplis Mendy kañumne de ko gorko mo ganduɗa ko kayne andira to banggue défensif woni on ɗon milieu sentinelle Abdallah Sima ko buteur kono kadi ko gandiraɗo ha joni wawde markude bituji ɗin konngudi mabɓe kala ene tawe e nder nde jayne tawi ko hello jeeɗiɗi ene hen kadi tawe éliminatoire on ɗon coupe d'Afrique des nations de football ko yewti ha joni e match hakkude dowla Guinée e dowla Mali ko Guinée noon foliɓe gotel en ndiga yawti ko yewti on ɗon qualification hikka noon wattiɓe laabi 12 koɓe tawtere ko yewti on ɗon coupe d'Afrique des nations de football ene wayno aysata ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kelle gadani oɗon subaka noon tigui Amadou Moussa gudditen eɓɓore wonde hande noon jaheten ko caggal leydi no alhamisa foof min gaddano on ko ɓuuri tengtude ɗum saabi noon toon to Congo Brazzaville ɓe juɓɓini sungoli mo ɓamude dimanche oɗo ɓennuɗo ɗum ɗon noon ɓe pawti kadi e hoore leydi ndi joɗinoɗo ɗo no woni Denis Sassou Nguesso kanko noon ina anda Amadou Moussa muni jooɗe e hoore leydi ndi guila 1979 walla mbiyen hitande ujunere e capanɗe jeenayyi ha joni ɗum ɗon noon omo daare duuɓi makko capanɗe jeeɗiɗi kanko o mo ganduɗa kanko woni Denis Sassou Nguesso ɗum ɗon noon Amadou Moussa ina ƴewtinda e sungoli ɗi nde ɓe paranta ɗum nde hewɓe lulndiɓe ɓe ne jeeya hen ɗiɗo hen ɓe ganduɗa ete ko sokaɓe oɗo saaha ko ɓuuri hen hawnan noon Amadou Moussa woni jooɗade hoore leydi guila 1979 ha joni ɓooyi ne wawi wiyede kanko e Senghor mataw ɓe jooɗodima e jappere ko noon wiyetede ha Abdou Diouf ari ɗo e nder leydi meɗen Abdoulaye Wade ari e leydi meɗen ha joni amine gonde o mo ganduɗa kanko ne président Macky Sall Amadou Moussa ene wawi wiyede kamɓe Congo kam aɓe korsini Denis Sassou Nguesso en tout cas ene waɗi kam jareede seeɗa won noon en hawni par ce que sa daari 1979 tan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi faade joni sa daari ko duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi sa itti ɗum e duuɓi Emmanuel Macron sa renaki heddoto ko duuɓi ɗiɗi malla duuɓi tati donc te on ari presque eko yewti e pouvoir donc ko hunde ganduɗa nde hawni kono kadi hawnaki saabu o jibina ko 78 kanko Emmanuel Macron voilà donc guilɗen ha joni on nanɗo jibinama ha mawni woni hoore leydi France et puis tawi ɗo on mo ganduɗa hono mo kadi ene keewi par ce que wayno Paul Biya en e waɓe noon e banggue Afrique en jii duuɓi kewɗi laamotode kono kadi ene famni hen banggue par ce que ko leyɗele ɗe ganduɗa ɗe kañumen mbaɗani ko wiyete ko hono limité de
mandat manam ɓe mbaɗani keerol wonde aɗa jogui to kaɗa mandat ɗiɗi mala tati en jii kadi kanko Denis Sassou Nguesso no arduno ko yewti ko e banggue pouvoir e coup d'état ɗin ɗon successif ɗi waɗatno kono kadi élection ngaji ɗi ganduɗa ɗi ɗi yuɓɓini ɗum ko caggal guerre civile 1998 musɗo aɗa leydi so tawi ɓenni ko wiyete guerre civile hanke dini ɓesguji ɗi kultat ko ganduɗa ko woni woto ko wanno woto woto saabu eɗen gandi guerre 1998 toon to leydi Congo ko guerre mo ganduɗa o ɓurɗo musde saabu yehina ha wonti guerre hakkude leƴƴi kala ganduɗo Congo kadi aussi so yeehi toon ne andi vraiment ɗum ɗon ne heddi ha joni hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi ɗum saabi noon eɓe kula kala e saaha ne wayno nangtade eko yewti ko wiide ne tello e laabi ɗi honno yoga e leyɗele mbaɗata ni ɗum saabi noon ne wayno konngol ko gotol walla mbiyen duhol ko gotol e o saaha duhi ɗum ko kanko mo ganduɗa ko Denis Sassou Nguesso no mbirɗa ni noon ina wayno hunde nde ɗeɓi hawnade seeɗa saabu so tawi a daari won opposant ɗi ganduɗa ɗi dokkaka fartange yaade e yimɓeɓe ne mbaɗa ko wiyete ko campagne e heno mo ganduɗa ko général Moukoko ina hen waɓe noon e waɓe noon kono kadi en jii opposant makko goto mo ganduɗa wiyete ko Guy Parfait Kolela eɗen gandi kañum nene jeeyno e ɓen jamannoɓe kono ñande aljuma nde fiɗa oɗon mboros biteɗo hono covid 19 ñande dimanche wota haljita koye on tuma yinno waɗede évacué toon to leydi France kono hawri ala ko gasi saabu o hawre ladial e ko yewti on ɗon vol donc foof nan ɗon fof e waade noon fof e jogade ko wiyete ko opposant ji haɗani en tout cas o gañima ngol lawol ko tolni e capanɗe jeetati piccal capanɗe joyyi e jeeɗiɗi e nder temedere kala nde ƴettuɗa wadde eɗen mbawi wiide vraiment so tawi ko vodde ɗo lawol en tout cas eɗen mbawi ko kongonaɓe kañumen kam karani omo ganduɗa ko Denis Sassou Nguesso kono won hen ni mbi wonde wona hay hunde ko mbiyata ko ha joni komin tan jogui tuuba komin go dukoto donc ko yimɓam goni to goni ga somi welama ƴettidir tan mi ƴettitat donc ɗum no foof nan ɗon en tout cas won gueɗe ganduɗa ham nan ɗo ya fik pour ittude des pouvoirs ay sata wona hunde wemde vraiment noon tigui Amadou Moussa aɗa andi candidat ji jeegom so tawi goto ƴetti capanɗe jeetati ɗe ko heddi hen ko heewani ne wawi wiyede ko 20% tan heddi kamɓe heddiɓe timmani par ce que sa daari ko 88,57 nan ɗon presque 89 12% heddoto walla mbiyen 11% ko ganduɗa ko luldiɓe peccata ɗum wadde ne wawi wiyede kanko kam o wotanama walla yimɓeɓe goni ɓe gotoyani saabu Amadou Moussa saaha jooɗade wadde ko no mbirtumi saaha foof sa waɗi boycott élection a jooɗima a wi a yahata wotoyde tan an a wayanno beddaniɗo kartal mo gañata weddanade o saabu goto mo ussiɗo foof ko goto de plus e makko wadde noon ko yimɓeɓe yaade ni goto e saaha foof ko koye droit ma jeeya hay saɗa wota bulletin nul a holliri ala mo jaaɗuɗa ɓeɗo foof ala hen jonɗoma kono noon ko wayni ene heewe Afrique Amadou Moussa kono noon ine foti ƴewtede walla kamɓe ardiɓe ɓe jurmu askan mabɓe saabu neɗɗo wonno joƴƴinirteɗa joɗɗa a tolnima e won duuɓi tan hollu caggal laamu Amadou Moussa jaaha poftoyoɗa goppa woɗɓe gara duusa ɓe ganduɗa kamɓe goni population ma kono ko wayni so ƴewtidama manque de démocratie nenen hanki tan eɗen jewtittuno ko faye démocratie ene wawi wiyede ko wayni Amadou tawi ko so tawi tan démocratie ne woodi leyɗele walla e wuuro ngoɗon yarata ni saabu jooɗade guila 1979 ha joni déjà tan manque de démocratie o nani fuɗɗi e wasde wadde limité ɗum ɗo wayenne mandat ji ɗi hande sa wi aɗa jooɗo 5 ans o so gasi kadi mbiya an jottoto ha holnden ɗum ɗon ina foti gasde e Afrique ina foti saabu Afrique tan heddora ɗum Amadou Moussa gonga en tout cas walla certaine leyɗele ɗe ganduɗa nan to tawe Asie kono no wawi foof kam neɗɗo ndi fiyandu ko ndun Oumar Aissata a haali joni haala sumgoji démocratie ɗo e Afrique won leyɗele ɗe ganduɗa ɗe eɗen gandi no fewi so tawi élection ngaji gaari ɓe ƴewata ko opposant ko manna ko kamɓe cuɓoto opposant poɗɗo yaade maɓe ɗin sumgoji on opposant noon ko opposant e banggue guiri yimɓeɓe ko ɗum woni koɓe kollirta kono nder mataw ko partisan sa daari jomum hokkete ko yewti koye koppereji woni financé to banggue campagne muɗum autoji muɗum yimɓe muɗum dokke halisaji ha jomum ne daro e tribune wi wonde gorne kam naggam e saggam taw au fond jomum wona ɗum ummin ɗum ko suddude guiri yimɓeɓe wiye leydi ndi ne waɗi démocratie élection ngaji juɓɓinama opposant ji gaccama jeehi taw wona opposant ji ɗum ne heewi leydi wandi Congo leydi wandi no Cameroun leydi wandi no ɗen leyɗe ɗe ganduɗa ɗe ɓuuri heewde ko toon to Afrique centrale wadde eɗen mbawi wiide vraiment ko hunde ganduɗa de manque de démocratie o en tout cas ina toon tawi no feewi kadi ko toon ne wayno jibina ko toon kadi aussi ɓuuri ɓamtade e oɗo saaha vraiment ene hulɓini seeɗa e haal ɗum ko wayno toon to leydi Tchad e ko nandi hen hunde ganduɗa vraiment ene fonno nattude par ce que en jettima e saaha ko wiyete ko lomtodiral laamuji yonti par ce que joɗade leydi ko toon e duuɓi 40 nayyi
te a wawa liggade ka liggonoy ko ɓenni ko duuɓi capantati e ɗi donc wona duuɓi joyi ne wayno vraiment liggoɗɗa ɗum Aissata en tout cas ko erali ha joni mbatten fewde Afrique naɓe yooɓe gandu ha joni ko wiyete démocratie ko ene nafa no fewi noon tigui démocratie ina nafa kono so élection ari lulndiɓe cokeɓe jaltini leydi ɗum ɗon ene foti ƴewtede no fewi ɗum woni koye ɗin konngodi tan uddeten roɓɓindu jayndeli meɗen totude won aadi janggo so Allah lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat